si tawde rewi a damal tan joni o waɗi en gros détail o noon de wela fo yahamo sa immori a gros ronima ga détail mi sikki détail fo atama wawa jaako par ce que immiɗa ko a magasin rondima aɗa andi ko ambila o dawre oɗo joftata nde noon o ɓesdante tan ko donede kono ina andi kadi walle saabu neɗɗo kala no wawi wonir jambar il faut ko walle gardiɗo wawa arda hoore muɗum wawa ko si a wiyama ko an sa wi ko min a saftat kono wona an nde noon tan ko Allah waɗi ardima ko ɓe enen ɓeɗo cukkuɓe muɗum ko eɗen beɓnanta ɗum beɓnanen koye meɗen saabu ambassadeur ragal kala neɗɗo wawi won so woni nder suudu mum no wawi ambassadeur yagal saabu ko haalde e ko moƴƴi e jokkude en ɗama wadde ko moƴƴi hadde ko boni e wallude ko moƴƴi nden noon yalla yo Allah jaggira ɗum dongal ngal ena wawri ni jaggir dongle ɗe foof gandon kadi enen koye meɗen wonko dondiɗen ko ganduɗa ko tawanoɗo hanki aɗa foti fayde saabu en jiino te emen mbaɗɗen ko o wiyata ko kala mbo daagui naagoɗa sa naaguima daɗeɗa wonon mbawmi ɗum haaldir kono jol faldir ɗum ni kunagu daguñi rawol enen noon ɗiɓi waɗa seeɗa saabu si on daari niɓɓi te ko foynino kala garannoɗo idena riñoji walla aɗa yaha nder aɗa ketto riñoji aɗa haala riño sika han ari darɗa riñoji ɗi noni tagori ranwino kono ni mbiɗa sikki tan mi añ wooda no ɗum way kono hondo mi wima babba waɗɗima ngeloba il faut que kosɗe beela ɗum noon eɗen poti yino ko jibini ko ɗum mbatten hen haqqillaji men enen foof ƴeewen ɗum ko saabi ɗum saabu sikko tawi jomiraɗo waccodira e ma tan an aɗa foti yoyno hoore ma de adduma nde aɗa foyni aɗa moƴƴi ngari aɗa yooɗi aɗa jogui a wasani aɗa jogui hakkille sika a yeehi ha donniɗa won dina mi rutta hoore ma duttoɗa jooma ganduɗa ko Allah tan woni laam si a yi keɓoyɗen ga tan koɗen iti lomto place Allah te place Allah kala mo tawi ɗon jippinma jinmi wiide ko kala gardiɗo wahlitoɓe ardinɓe ma ɓe ardinɓe ma yooɓe gandu ko an ardi ɗumen damal ngal wona gotal kono so o rewri ga ɗum wonata tan ko wiyete ko lambu baɗi wotudu fof yanan digga ko wandu santion hay wandu wotudu wona santion heeɗi fof ko jañi ɗum noon juynotoɗen on ɗon réparation e ɗum waɗa ema a yakar saabu o rewi bolol ngol sa yawani hay goto yawatama kala ko belliɗa jagga kono si a ardima artiri wereje oto ma sima noddimi heɓata goɗɗo noddima heɓatami rek hakkillelam sa mi yawi mi yawma nden noon yoɗen mbatti ɗum hakkillaji goto foof no wawi haala ɓawa janggo enen foof poti en haysi tawi haqqillaji ɗi kewani en keewi ko tawaɗen sa heewi ko tawaɗa tan heewa ko jiiɗa heewa ko nanɗa kono noon woto en naago yoɗen dok seeɗa eɗen keddi entraînement seeɗa wonko jaknen ɗo ɗum gandi miɗa ɗum andi mbatten ɗum haqqillaji konngol ɓuri jaral ɗon jaɓa on calminama on juurama on jettama goto kala inde mum teddude e yettode mum fayidinde saɗi onde arata en kalfani ɗum needi e neware ɗo noon mbeɗa andi hande wonata hunde weɓde haalde saabu mbeɗa huccodiri e gueece ɗe ganduɗa ɓeɗo koɓe sernaɓam kadi e nder sernaɓe ina jeeya hen musidɗam Abou Samba Diop so tawi no ko hanki mi wiyambo Abou mbo lewlewal pinal kono kadi ma wi Abou mbo haalirde guendiyankore dowla Sénégal kono ma wi Abou Samba Diop mbo Pindi TV Abou mbo rendo foof rendi Abou jontaɗo guila hanki Abou ganduɗo ko yawti hanki andi kadi ko yawti hande Abou a jarama kono kadi tawde woni ko radio Teccan mami miijo ɗo musidɗo sehil guiɗo yeeso e caggal Ablaye Hammadi Sarr min kufdi jolle kewɗe min dewde radio ji kewɗi Ablaye Hammadi Sarr mbeɗa andi haɗan en direct min calmini radio Teccan e wondiɓe mum tawa kadi koye dow inde ɓeɓe ganduɗa ko hilifaɓe daral baali Peturimina gardugol Alhaji Mamadou Amadou Talla kam e délégué ji muɗum no ndidorno mi yejjitta kadi sukaɓe daral ngal jeunesse o foof nani ɗo woni mawɗo Hammadou Sammodi honorable min calminima min mbiyama bisimilla ma e galle ma ummiɗa koye galle ma kono garɗa koye galle ma kono kadi mawna musidɗo guiɗo Moussa Demba Set mbo Lumbol Daka a wiyama bisimilla ceerno Moussa bisimilla ma ɗo rendo rendi foof ceerno Moussa haɗa tawe tawde ko fulɓe noddi ɗum noon bisimilla ma ɗo e nder galle maɗa mbeɗa andi gueece ɗe ina gowma no fewi kono a wiyete ɗo hande kay bisimilla ma ɗo e midi kadi ma wi Moussa
bo ko wona ɗum ko musidɗo Abou Samba Diop jubbino nane to duttotomi ngam gardugol o mo ganduɗa kanko woni mawɗo men musidɗo Hammadou Sammody oɗo poste mbo totta mbo ɓiɓɓe fulɓe tottimbo mbeɗa andi Abou dahaɗo ina laaɓa jangu sabu to ministére de élevage ko min nelano toon taw ko yamirewre ɓeɗo hilifaɓe ɗo 56 fedde woti toon fedde wotere woti bulletin 55 ngoti 25 ɗe e nder yimɓe jeeɗiɗo poɗodiri ɗum kanko ƴetti 25 ɗe kanko mawɗo Hammadou Sammody fo noon ko ɓiɓɓe aynaɓe ɓiɓɓe fulɓe gongo gaynako wona ɓiɓɓe fulɓe ina jeeya hene to woɓɓe fo gotonimbo joni wadde 20 o yo jeegom heddiɓe peccu kanko o ƴetti 25 ɓe noon wano ceerno Hammadou ɗum noon de ka ko ɓiɓɓe leydi Sénégal gardanimbo ombo andi kadi ko ɓiɓɓe leydi Sénégal gardandimo ko yimɓeɓe gandi holi Hammadou Sammody woodi kadi nodduɓe mbi Hammadou daranima gaynaka gila totta ko oɗo poste Hammadou dañi mawɗo Abou Samba Diop ari hen joni dañi otoji dañi galleji dañi gila oɗo poste oɗo kay ko arde wallude aynaɓe ɗum noon guiƴam sehil musidɗo Alhaji Hammadou Sammody ɓe mbiyamo ceerno Hammadou Sammody aynaɓe mbima ina keɗima kono kadi mbeɗa yiɗi dutta kadi miijo kadi eko oɗo musidɗo Mbaytal ko haali ko ɗum nana e jeereji ɗi nana kadi e nder aynaɓe leydi Sénégal miccuɗa ɗum sa hi kadi mbiya kadi gouvernement o min calmanimbo ɗum ɗon kadi mbeɗa min jiiɗi nota ɗum kadi e deftere ma nawana kadi conseiller ɗum noon bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jettama so hewɓe ndendi seeɗa goto kala ko seeɗa nawata mbeɗa andi goto fof ina yiiɗi hen haalde mbeɗa yinno rewde e bandiraɓe fof inde mumen kono heƴata ɗum noon mi ruttat tan bandiraɓe hettiyankoɓe jooɗiɓe konngol on jarama on jettama rasul sallallahu alaihi wasallam eɗen jetta jiknaɓe meɗen eɗen jetta kadi ne président Mamadou Sammody ko neɗɗo moƴƴo mo gandumi mo mbaddumi kadi tourné ko heewi ko fittanuma taki mi ar wona goɗɗo pahama ɗum kaydi semma sohlino min noddatma place am gara tawa kam toon on calminama on juurama min mbima koɗo bisimilla min kalata koye dow inde Mamadou Amadou Talla ko kanko woni mawɗo daral ngal ko yamirore makko kadi woni ɗo so wonano yamirore makko oɗo batu waɗata ɗo caggal yettude Allah e nelaɗo hayso galle ma mo gonɗa sa woni makko tan wasta ko mettuma e nder galle he kono ɗum fof ne moftoye an noon Hammadou Sammody a jarama yeeso a jarama caggal a jarama sawno min ko hande puɗɗimi yiidema hande yiteram faye dow ma ko heddi ko fof ko téléphone mi nani noon fulɓe ne mbiya kala ko maaye raddo ko jawgal tawa ɗum ɗo fof ko sababu Amadou Dikal e Abou Diop gandal hakkude men mi yiɗima gila mi yiyanima jiɗirmami ko golle ma moƴƴe faade e nder leñol ma e faade e nder ɓesgu ma neɗɗo noon ko waɗata ha yiɗe ko walla ko waɗata ha añe ko koye mum tan woni a jarama deftanmi tan koɗo koko haalano a are galle ma janggo ko an bismoto so neɗɗo rokkama poste o dokkaɗa o noon fuɗɗorima daral baali a woopani ngam 14 région o fof nan ɗo Afrique centrale o relation fof nan ɗo kala mo namneɗa ɗo joni to jeeya e leydi Burkina walla Niger mamin mbima nana a fuɗɗorima ɗo noon an kay a woopani kadi jogornoɓe yaarude yeeso ɓe pop ɓe keewi ko fuɗɗorade ɗo waɗi noon ko du'a woni ɗo du'a Alaji Seydou Nour woni ɗo du'a Sisiɓe o woni ɗo du'a Serigne Bamba woni ɗo du'a Layen woni ɗo du'a Niassène naɓe goni ɗo an noon so neɗɗo haalanima haala du'a haɗa foti andu ko woni du'a par ce que waɗi noon ko Allah wiya deftere mum fo aɗa andi aɗa rondi a wona gaynako ɓolo tan ne wawi aɗa jogui martabu gaynaka kono haɗa jogui martabu jangdene e gandal ngal Allah waɗe ma ɗum noon ko dokki Allah
mi winoma noon ko neɗɗo rokka ko Allah hesi rokki neɗɗo ko ɗum ko Allah tan wawi ɗum heptude ko heddi noon waɓe no Salif en walla waɓe no Djibi Diaga en kañum en beddoto kaaƴe tan gila aduna o fuɗɗi nelaɗo wiyete ɓuuri weddanoma kaaƴe ndeke onon fof on mbawa wasde weddede kaaƴe ha arti kadi e leñol ma ngol ummiɗa ngol fof ɓuuri wawa weddade kaaƴe Djibi haalino haala ka mi reftata hen ɗum noon bisimilla ma ko kewmi haalude ma téléphone konngolaɓe ma premier fof ko muñ kala neɗɗo mantuɗoma andu ko ɗum woni jikku ɗum tan woni jikku mum kala neɗɗo jennuɗoma andu kadi ko on ɗum woni jikku mum jagguiyata ɗum mi wima wata jabodira ɗum e neɗɗo ɗum koye téléphone kaluɗen ɗum hande noon natti won téléphone ko face à face aɗa jooɗi miɗa jooɗi mbawmi widema tan ko ya jogoro jaam poste o ya jogoro jaam poste o a dañi poste leñol fof aynaɓe ne rendi e nder leydi Sénégal fof ina rendi goto fof ne yiiɗi yiitade hen hoore mum goto fof ina yiiɗi yiitade hen hoore mum mi nani nde ƴettuɗa nde won wiɓe alhamdulillahi rabbil alamin en dañi jaam o kam ñamata gueɗal fulɓe waɗi ko waɗi noon koko ittanno gueɗal mum ina rokka fulɓe walla ne rokka aynaɓe ɗum naati nofram ɗum yiyanima noon ko dokkata toon dokke baɗe dokke Seck Djibriru ɗe fof min naniɗe kala ko neɗɗo waɗe aduna he humpata neɗɗo so añi haalede tan yo añ wadde par ce que an noon ko ka mbaɗata ko minen fof min mbay kono yiiɓe ɗum e nanɓe ɗum noon seydi Soham ka cukalel miɗa halfinma sukaɓe daral ngal jeunesse daral o minen zamanu min garata ɗo nde 80 garmi ɗo 80 ne garmi ɗo mi tawi ɗo 100 gorko yaroɓe ɗo sukaɓe ɓe jarata ɗo kala baɗɗo ngayel hande ɓe keddiɗo ko ɗiɗo walla tato minen dampaliɓe minenne min gandi min paari ko kaldanɓe ɓe sukaɓe kala konngolaɓe min mbimi wata ƴeewe minen komin paraɓe so neɗɗo andi paari koko paari so anda paari koko paari so gorko wuri duuɓi 60 e hunde walla 7 e hunde o paari ɗum noon heddi ko onon yontande ma noon nani ko cukalel kono sukaɓe Allah ne hokkuma ko yilate aduna ko Allah ne hokkuma gandal alhamdulillahi rabbil alamin a yiili keɓɗa neɗɗo ne yiilo gandal ronko heɓde noon Allah hokkima ɗum an neɗɗo ne yiilo kaalis ronko heɓ Allah hokkima kaalis neɗɗo ne yiilo laamu ronko heɓ an Allah hokkima laamu parce que waɗi noon so président neɗɗo so jooɗima duuɓi mum e ñiiƴi mum fof gonani duuɓi 50 président république watti huɓɓude o tuma ha damal suudu mum wonko Allah hokki ɗum ko dokkal du'aw yumma e baaba mi yejjitta noon ɓiɗɗo moƴƴo biyeteɗo Fouta ko joni o ari ko tarduɗo kankone ko banggue e daral he wonko fewni ɗo ha heewi kadi ko ballowo mawɓe ko jurmotoɗo ko baɗowo no mbaɗata ni omo andi mawɓe omo andi hilifaɓe kurko noon so andi mawɓe andi hilifaɓe tan o malama an Moussa Demba Asset wiyete bisimilla ma an a jarama wowi kay komi yiyani fowru kono mi nanani fowru mi nanani darol fowru ala wona gonga an kay woodi komo yiyanima kono fof ene nanma ne ganduma ne gandi ko liggotoɗa ne gandi ko peesata ɗum noon min mbima bisimilla ma e galle ma bisimilla ma e galle ma ko heddi ko noon an miñiraɗo moƴƴo jeyɗo sababu o minen fof aynaɓe miɗeni puttini guite miɗen paema yakare amen ko suuɗi e ko feeñi zatir e batir fof miɗen pawe dow ma miɗa wasiyo ma noon ko mbasiyantono mami e téléphone ko somi jooɗima ɗo e téléphone mi ƴettimama andu ko ɗum woni jikka yawti a dokka haaju ma o jaaha so Abou Diop jooɗima e radio yel mum ne weeli ɗemguel ha maayi haala toon ko ganduɗa wodananima wodanani ɗum e dow ma andu ko ɗum woni jikku mum jaggira ɗum on jikku ƴeewa jikku ma o an jikku ma ko wallu tan
watto hen goto e men bada haal ha jaboɗa ɗum tan ñaguimami ɗum basimami kadi e nder yimɓe he ɗum kaldano ɗen téléphone kala neɗɗo nde kalɗa won cawdinɗomo ɗon konngol tawde en mbi ko nelaɗo ɓuuri foof nelaɗo joguino ko añɓe ina piye donc jibinaɗo tan keesɗo mawniɗo so joguima añƴe woto fel hoore mum ɗum noon seydi Soham a jarama min beltima min bismimama e dow inde mawɗo amen daral Mamadou Amadou Talla kala ko jiiɗa ne feewi ɗo ko kanko ko ooñi ɗo ko waaɓen amen ni ooñi omo suuɗa ɗumen kono kala ko feewi ɗo kanko ɗum ko miɗa andi ɗum ko gondiɗo belɗo wondude mi anda jungo ma ngono way yaafde kono kanko miɗa andi jungo makko ngono way yaafde e nder wondiɓe makko mi meeɗa wiidemo dokken kaari ujunnaje 5 o wiyani mbaɗen 10 billahi wallahi o haaɓe neɗɗo ha subaka heɓe mbarodira on mayra neɗɗo mbimi kaari de mayrama neɗɗo dokken ɗum ujunnaje 5 alama dokken mo 10 ndeke noon mawɗo baɗono on wondata ko wondiɓe bonɓe kono kañum kay ko moƴƴo Allah ne seedi ko moƴƴo meeɗa wiidemo neɗɗo waɗan kaari hunde o isiti ɗum par ce que neɗɗo kam mo haɓata kam ma fotani ɗum walla wona ɗum noon Allah jarama on jarama bandiraɓe onon kadi arɓe jaɓɓademo ɓe mi yetti Allah mi yetti on jarama onon foof sukaɓe ɓe miɗa halfino on oɗo kurka miɗa halfino on oɗo kurka miɗa halfinma ɓeɗo sukaɓe wonko woni ɗo de wonko wone maɓɓe ne mi haalanma kadi miɗa sikki sa felliti rondade leydi Sénégal ndi a yadata maɓɓe heɓe keewi noon dusde ha jomum heɓa dow étage wiyaɓe ni ɗum hina heewi ɗo kono mi ronki yiide joguiɗo fedde e nder Sénégal mo arani ɗo premier o kay saɗa jogori yaada arat ɗo ma kinoɗa ha daña doole ɗe sa dañi doole petta ɗum koye aduna woni ɓeɗo noon heɓeni wona yiiɓe hande haɓena yiiɓe janggone sa ari ɗo ko ni ɓaawa janggo sa ari ɗo kadi ko ni ɗum koye teddugal maɓɓe jeeya ko ɗum min tawi mawɓe ɓe ne mbaɗa mawɓe ɓe mawnidi koye Alaji Say Nour ɗa jottono sa memni min e paalele ha kunduɗe amen ɗe leppi min kollumaɗo Alaji Say Nour duwoto Allah jaabe ɗo ɗum ko minen tan gandi ɗum neɗɗo daral ngal tan andi ɗum e nder daral he ɗo joɗotono o ɓaaro min mbima ar jooɗo ɗo ko jiɗɗa fof mbaɗa e leydi he jam wontata kalanmi ɗo ko keɗiɗo fof ne andi ɗum ne ɗo andi ɗum kadi ko ancien ji daral ɗi e ɓiɓɓe daral ngal nan ɗo jooɗotono ɗo o ɓaaro kala nde min jiɗi neɗɗo ha min kooli ɗum ɗo min joƴƴinta ɗum so jooɗima ɗon noon min mbiya ko duwa fof yo jaaba ko duwiɗa fof ma jaaba ɗum noon Allah jarama on jarama Allah waɗi kam kadi e nder pulagu jiɗmi pulagu nde wonno mbiɗa andi koko tawrumi tana men mi ala so wona pulagu min goni ɗo gondigal jongal min gonde président Mamadou Amadou Talla min calminamo amin ñaganomo moƴƴere kanko e délégué ji makko e rewɓe makko ko wayno Oumar Sow en Salif en Djibi Ndiaga en Mor Ndaw en mo limi foof juuma mbiɗa salmina jeunesse o foof guiley président jeunesse hay secrétaire hay trésorier mbiɗa salmina mon Allah e tinnade mon e yidde mon pulagu e wonde mon aynaɓe honorable mi salminima ani Moussa Demba Set goto fof inde mum e yettode mum eɗen goyi fottude journée ji élevage kala ɗo gaynaka foti guila ɗo ha dolli kala ɗo jum en pottiɗo woni foof ñande aynaɓe ƴetti 613 bof rokki président Macky Sall mbiɗum yo wat caution ñande en Oumar ko enen jaadi assemblée nationale tawɗen toon honorable député Aliou Dembourou Sow o wi kam malaw holno mbatten mbimi so wona mbadden no tana men mbaddanno e tanoy non min mbawi rokkude président de la république nayyi ɓooli ɗi ngala sawru tottirandu jum ndu ko min ligguindu addindu devant Aminata Mbengue Ndiaye e Ablaye Daouda Diallo guittumi sawru ndu jum tottumomi mbimomi nduɗo sawru curdata nayyi ɗi ko ndu currata yimɓe cikkumi on élection nde ari nde kanko ƴetti laamu ngu nde wonno hakkude labbo e pullo koko tiiɗi bisimilla ma honorable mbimi mbiɗa yaha kolluɗa ko pulagu mbiɗa kam maye malaw jooɗo mi jooɗoto
sa nelino joni mbiɗa lawɓe yo jaa minen komin lawɓe onon kon fulɓe kala nelɗa min jahat toon nden yo Allah waɗema barke yo Allah jaggane barke Seydina Mouhammed enɗam pullo e labbo yo Allah fewnu ko jiɗɗa fewnude ko a feewa ko heddi ko sa wiyama gaynako walla wiyama pulaw ko ɗo woni gaynako ɗo woni reedu ndu ko ɗo woni hoorde holko waɗi ɗum tabaski waddani mine jawdi ceeɗu waddani mine jawdi ndungu waddani min ndungue ceeɗu min ngala liggey so wona jawdi dariɗi min jiiɗa so wona pulagu min jiiɗa so wona ɓeydade pulagu min jiiɗa so wona gaynako nden noon minen min jetti Allah ko ndemin jooɗi nde min nani ko an totta ko an waɗa nomination nden kay mbiyama rutta kadi koye amin nden amin belti ko waɗa ɗo ko amin mbiya yo Allah jaggirane barke Seydina Mouhamed yo Allah wat jaam e leydi mbaytal haali haala mbatka importance ay neɗɗo so dañi haaju yimɓe foti haalande haaju o yo haalan ɗum so yiho nawro haaju o holko ɗum woni à 2021 ko Covid foti président de la république wi ministre de l'élevage yo tottu aynaɓe ɓe o totti aynaɓe ɓe marché ji ɗi guddama woni no toɓa hay goto liggaki hay goto yahani hay goto artani probléme dañi président Macky Sall e moƴƴere mum e yurmede mum o soodi jawdi o yurmima yimɓeɓe saabu Covid o no wayni o itti jawdi ndi o sare yimɓeɓe jogi sotnoɓe ɗo jawdi e financement uji tottuno ala mo jeeyi ɗi carti ɗi maayi ɗi ñawi ɗi ñamla neɗɗo noon so dañi ko jakni ɗum yo haalal mo foti haalade yo andu ko ɓiɓɓe makko goni ɗo ko leñol makko goni ɗo o ari o tawi komin wallatenoɓe minen kay hay so tottina min deuxiéme min jara ko lowol min tottuno sukara o gasi min jarani taw deuxiéme so totti min wimo noon so totti min deuxiéme min jarat anani ɗomin goni ɗo hay dara min ngala komin joɓimo tawi ko gonga jiɗɗa nande min calaki min ngala mo ala yoɓata ƴiƴam noon yoɓata ñamande anani ce kanko hande kanko ardini leydi ndi kono mbo jogui conseiller ji onon goni koyɗe amin onon goni juuɗe amin onon goni noppi amin onon mbawi min wallude nden noon min ñaganto ko yo Allah waɗani jaam ha gayni dañi licence yiiɗi hebde ɗum wonki ɗum dañji ujunere neɗɗo foannima ɗum heɓani ɗum ɓilal ma gotal wawi ɗum yettade ɗum ko woni e kosam Allah jarama nden fedde jibin ko jibina ko haɗa men yettade Hammat Sam Mody Diagne Buuɗi Kowaka Moussa bisimilla ma fof inde mum e yettode mum somi wi mbeɗa limta gueece kucciɗɗe yam ɗe gandumi gandimi ɓe so renaki tan parole o juutat saabu ɗo woni ɗo ko annodiraɓe e fuɗɗiɓe annodirede e yimɓe ɓe ganduɗa fof ko aynaɓe daari ɗo en mbiyata ɗo ko fulɓe daari ɗo ko aynaɓe daari ɗo saabu garanɗen ɗo hande ko aynaɓe noon dendagal leƴƴi ɗi fof nani toon wadde ko aynaɓe hande garanɗen ɗo caggal noon salminandu e juurade e yettude e nadde daral ngal ganduɗa ko daral poti rimina e nder Sénégal e nder kadi capital Dakar alay saago jetta président Mouhamadou Amadou Talla saabu ko kanko woni joguiɗo daral ngal yonni daral ngal jarani ɗum kadi sekodirede hen wutteji muɗum so daral ngal memama saabu heɗen gandi darde makko heɗen gandi gandal makko heɗen gandi fimde makko wadde en jettimo en jarnimo en jarni kadi dendagal équipe makko mbo wonde nder daral he en mbawani kadi nadde daral ngal ha jalten daral ngal en jettani Harouna Gala Dialalo saabu Harouna Gala Dialalo Ba heɗen gandi boowal daral ngal e nder daral ngal e nder leydi he foof junggo mum no yetto toon ina haala toon heddi noon koko gorko oɗo Salif Sow haali ko Salif Sow ko haali ko noon tan kala ko neɗɗo watma oto ƴewru ɗum ko watma ko wat ɗum classé tan e haala muɗum tolniɗo Harouna wonko golle nder leydi he ko mawni kon ko golle nder leydi he ko mawni gila e daral ngal ha e caggal daral ngal ɗum noon en mbawa wasde yettude Harouna Gala Dialalo Salif Sow an on mbaɗi ɗo émission an e Abou Diop nodduɗon mi direct mbeɗa woni Lumbol Daka nannuɗon mi nder émission he o wi kanko feera kam yi ñande hen haɗa waɗi ɗo émission e nder daral he wadde a andi kam contact rewi hakkude men min noon kam gueɗal gotal mbeɗa haalana moon Abou Diop ko toñƴumi mi anda mami portoymo pelante walla mi kalmotombo walla mi woppidatmo ne cabbi he kanko e Ama Dikal ay oɗo ko paalel jumri tan wonno komi joƴƴinnoɗo tan mbeɗa mofti mbeɗa waɗa feydenam nder mbeɗa waɗa e hunduko mbeɗa woppina deeƴi
kono noon Jolfo wi Beytisa o hade ma moƴƴude woɓɓe moƴƴu tawa e bande en hade ma wawde remde reme kol ɓuli koyɗe ma kono yaade haɗa remono e woɓɓe haɗa anda woɓɓe haɗa jotodiri e woɓɓe bande en nana buubina ma yay ko nduɗi mumen wallahi jarani oɗo Hammadou Samma Wody gandumi ɗum ko denɗam ko esam ko denɗam ɓi kawam ko esam kadi to banggue risi ko ɓiyam debbo afo kono ɗum fof min itti min joñi to woni hakkude amen ko cehilaga ko ɗum woni hakkude amen nde Allah waɗi min gondi ha ɗo tolni hande ɗo tolni ɗo jiimi tawmi ko kanŋe moftumi ha ɓooyi tawmi ko jama moftumi ha tawmi ko or ɓurɗo moƴƴude moftumi jinmi mobde ɗum kono mi moɓata baɗon Abou Diop en gaccata ɓe jaltini ɗum ɓe jogori ɗum nannude aduna ɓe jogori ɗum nannude probléme ɓe jogori ɗum weddinde kaaƴe ɓe jogori ɗum waɗede kay goto fo anda mi haalnat mon ha laaɓa Hammadou Samma Wody oɗo jooɗiɗo mi wawa wiide ko multimilliardaire de kono ko milliardaire sohli fof tawata komo wawi ɗon yaɓɓude koyngal makko mbi gorko noon wawa wonde gorko a tawa a yaɓɓani boni kam 500 millions kam a darake dow hen nden mbawata haalde batu worɓe oɗo noon wawi haalde batuji worɓe kewɗi tawa wona ɗum ɗon min ɗo konmi ɗo wiyete ko Lumbol Daka kanko sinci wuro ngo nde min cinci wuro ngo ha paari o addi forage waɗanimi hen degi seeɗa o addi courant o waɗanimi hen dogi seeɗa o mahanimi étusuji ha towi dow ko toon mbalanmi e canggui Macky Sall itti ko oto kesa pour rokkimo o fooɗi oto makko mbo yaranno o wimi nda oɗo nani caabi nani e dow Abou Diop nda caabi nani oɗo ne kadi yaaru haɗani mbeɗa jogui auto ji ɗi wadde Jolfi Beytisa ɓowom to min jeeya to hayre laawa yaare laawa namdo de balke am boni toon sari ha heewi e nder Thiès tan ɓolo ko jogui ɗon ɓuuri 50 galle ɗi ko pewnaɗi ha peewi ɗi cuwa fewnede wadde kay Abou Diop en ko surtuɓemi saabu so neɗɗo wi ne jogano aduna foof ina wawana aduna fof wona gonga tampere ɓolde wondonoyta ɗum o ɓooyi noon fooɗanade yidde wonde ɗum ɗo mbeɗa wiyamba ala min jaadi Cameroun min jaadi Burkina min jaadi banggueji fof inde APS o woni coordinateur APS o jooɗiɗo coordinateur APS jooɗiɗo o jogui pôle l'ouest mo ganduɗa keɗɗo hirnangue Afrique foof Mauritanie Mali e Sénégal e Guinée Bissau e Gambie oɗo jogui ɗum o jogui on pôle kono kala ɗo min jaano ko min surtata wiyata kono waɗa hundeji mawɗi mi wonay surtude ɓe mbi noon boddi kam sa yi tan boddi mawdi caamo linni jandi ha waɗi kobje koko suuɗe nder luuraji de kanko noon boni yo hombo ɓoccitomi hankkadi hombo natoyɗo mi anda mbeɗa ñaaguimon duwa o kono gandon kala ko haali yiɗi ko wadde kala ko yi ko ganduɗa koko foti wonde yaɓɓaten koye ɗum ha ƴiƴam ɓuula ko noon jiirumi ɗum ɗo ɓooyi ɗum etade wiide hombo wona kono ko min surtata saabu ala mbo heɗani e aduna he so wona min so wiyoma naata won golo walla tan ɓemɓe ko ala tinnor saabi Allah min gonda hen min gonden hami ɗasɗinamo ɗum ɗo noon ɓoccitimami nde ko heeɓi gajate tan wonno nde ko wonti gonga kanko woni président région de Thiès APS e nder hen ko min fonno foɗodirede poste o mbimo yo yaw foɗodire poste o maw he o yeehi yimɓeɓe ne gandimo ne gandimi yimɓeɓe ne jiiɗimo ne jiiɗimi Allah waɗi o heeɓi poste o kono ay poste o ma addu tampere de Hammadou Samma Wody ɓeɗo yimɓe de metti daranade de koɓe mbimoɗon ko yimɓe ne metti daranade de saabu ma waɗen jawdi ma waɗen doole ma waɗen feere ma hay goto mi feera yiide neɗɗo noddi Hammadou Samma Wody jamma so ñalawma ha wasma ƴettu téléphone kono joni natta ƴettu téléphone de ko wajo wi nani ko joni o natta ƴettu téléphone de saabu téléphone aji ɗi kewata ɗi mbaɗa saturé dow majjo natta ɗi ƴettu kono yo Allah jaggonor men sa ari hande noon e hoore gaynaka a jooɗima hande nder daral fora ngal gandu daral Sotiba a jooɗima ɗo fuɗɗorima ɗo hande gaynaka wiyetake a waɗani ko foti de fodde kay yalti ɗum noon kalifa mon Allah makko kanko ne kalifa mon Allah gandon so ɓooyi seeɗa ma on gandu boni kanko hunde noon waɗetake par cacca gamri safalɓe so waɗama noon tan so ɓooyi bonat so waɗama noon tan so ɓooyi bonat ko joom haaju ko joom liggey ko gollotoɗo banggueji goɗɗi ɗo wona ɗum ɗo joni noon kano ko pression o heewe dow muɗum tan wattat ƴettude ɓe woppa ɓe ayi
ko hono ɗum addata ɗum ɗon kono sen kaali ka nafata en mbaɗi ka nafata en gollima ka nafata tan ko ganduɗa ko population en fof jeeyi ɗum naftat kono so goto fof ina waɗa walare mum banggue tan ko min e makka tan jotodirta ɗum ɗon so ɓooyi tan watta ko saturé yahata eyyi watta ko nafata ko ganduɗa ko fof en ndendi on kollitimbo yo daro hen kono goto fof wiide yomi natir toon tan feeram yomi natir toon tan haajam yo luɓam kalis yo wallami naggam yo waɗnami ala ɗumne kadi yahata haalete ha laaɓa ɗo woni ɗo alhamdoulillahi rabbil alamin omo nana ɗemɗe poɗɗe hutorede ɗe fof an boni nana français 100% an boni nana arabe 100% an bona nana hono wiyete wolof o 100% hombo nana kadi ɗemgal safarore ngal no muynuɗo safaroje haaldata safaroje ni wadde ɗo yen fof mbo wawi lijjidde ɗum noon ko ɗum tan woni min kam ko cettotonomi hen e ko gandinanmi moɗon jaafoɗon jarlo ɗon so tawi haala ka wopino fano waade ni ko noon takimi wiide kadi Abou Diop e Amadou Dikal ko kamen goni hen ina urɓa ene mbaɗa Hammadou Sammoy ɗo wona place ma yawtu yeeso noon ayi ha on murkitoyi ɗum e nder conseil économique social hande o ko seeɗa Allah jarama on jarama kono Moussa Demba salminama nane yettu Allah sa aawi awdi juggani hendu funnague yenani hen waɗani buula ko hanma yettude Allah no foti yimɓe gawi fuɗani no foti fuɗi ñaaya no foti joggi kadi ganda ɗum ɗo ko daña hande o ndemin gummi Amadou Dikal min gummi kanko omoni na fayi e élection député ji Aliou Dembourou ko député e diwan o yidde mabɓe o noddi yimɓe dental manggal mimi jogano yaade Amadou Dal jogano yaade kanko Hammadou noddimi o wi Abou Diop jinmi ko jaaden saabi Allah so jeeyi jaggodiren mawɗo leydi ndi jento Moussa Demba Set Moussa nde ummiɗa ribo nde mbiɗa cip e lumbol Daka mbiɗa Abdou Karim Ba totti ɗon leydi Harouna inni ɗon émission mbaɗaɗo gaden RTS soda o mi yahani duuɓi jentu hen gami jettimi nan mi wongo mbimi ko jinnomi fulɓe ko mi dañi anda kam mi andama mi meeɗa nadde galle ma kono ko jinnomi ko mi dañi nde mbaɗɗa nde gaynuɗa ladde ala woodi koɗo hoɗaka so neɗɗo natti yominade yo hulɓino bandiraɓe a joguima mbaalu goto e mbewa gota yominima sa dañi sasa kay hulɓino ladde ala woodi koɗo hoɗaka mbiɗama sammode addi fois fawi ɗon min tawimo ɗon o asa o dañani ndiyam goɗɗo kadi asa Allah hokkimo woni wano wasa wadde ndiyam walla haaɗa o fomni courant o addi laser addi yonani courant goɗɗo ɓeyda hen o hutti o mahanma kuɓeje towɗe o hutti dispensaire waɗa o hutti jeere waɗa o hutti galle pingo waɗa o hutti fof waɗa hamma sammuɗat école fof ka waɗan toon yo Allah teddine wadde Moussa bisimilla ceerno Mamadou Saydou wadde ceerno Moussa teddugal dokkemo jooɗo teddugal dañƴangal e ko dañƴa e Hammadou ko sago amen ko yo Allah ɓeydanmo ko a nafowo inde makko no weeli haalde kono kala ɗo min jeeminta e teddul makko gadimo toon ɗum noon kala ko wawi yo tinno saabu Allah yo ɓeydu yo Allah ɓeydu mbawka ka yo Allah ɓeydu mbawka Allah ayno rena Hamma Sambodi Diagne buuɗi koaka ñalawma hande o taskomo koye ñalawmaji Salif haali Alaji Moussa haali goɗɗo haali goto fof nde yontande ko nden yontida Alaji Moussa nde yimɓe dar toon mbiya ha min paɗa ha Moussa e oto muɗum min jiya ɗum nde aɗum wiya ko meɗiyata ko natti dartoɓe ne mbiya hami haalda e Moussa nde aɗum wiya ko meɗiyata ko natti Hamma Sambodi ko ɗon dareɗa wattu hakkille ma e yonta ɓeeɗo kala ɗo gonɗa ittude mabɓe kumpa kala ɗo gonɗa ɗo idoɗa hoto ɗo taj kala ko dañƴa rende mabɓe piije jalon jeewa toon ko onon dendi yonta ballodire nafodiron ko mbawɗa logguiɗi yo logge ɗe mawnu yoɗe ɓooy yoɗe jawa yeeso ha yetto ɗo salamu aleykum rahmatullah konngol ne yeeso ma alhamdulillahi rabbil alamina caggal nde jettuɗen Allah eɗen juula e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam eɗen jetta kadi jinnaɓe meɗen e serenɓe meɗen mi salmini on bandiraɓe fulɓe e bandiraɓe kadi aynaɓe tawateɓe ɗo fof e leƴƴi certuɗi mbeɗa salmini on e inde Moussa Demba Aset mo gardumi o mbeɗa yettambo mbeɗa senna Allah mbeɗa senna moɗon ko mawniraɗo moƴƴo ko jinnaɗo kadi moƴƴo tinniɗo bawɗo yidde bawɗo cehilagal sabu ko limti ɗo ko fof ina addana yimɓe hulodirde ina addana yimɓe rentodirde ina addana yimɓe kadi distance wona hakkude mumen
sabu sika tawi neɗɗo woni ese woni mawɗo duuɓi e dow ma woni kadi jinnaɗo ma rokkuma cuddiɗo mo ngannduɗaa koye dow muɗum yalti e sinna wonana kanko songade makko e jogade makko haqqille e yontede makko mbeɗa sikki tan cehilagal amen min mbawi wonde sehilaɓe kono ko cehilagal ngal ngannduɗaa ko goɗɗodiral wonata hen ɗum noon mbiɗa yettuma Moussa Demba Set e yeeso dendagal ɓiɓɓe fulɓe e yeeso dendagal aynaɓe mbeɗa salminmon kadi e inde ilo mbomin gardi o ko suko nehiɗo joguiɗo gandal ko technicien to banggal gaynaka ko neɗɗo joguiɗo hen gandal bangal yirinde no feewi no feewi no feewi kadi Allah waɗi kadi ko noon o wayi yankinade e nehade e noon kadi o wayi yidde gaynaka e teddinde gaynaka e mi salminimon onon dendagal bandiraɓe jooɗiɓe ɗo ɓe e inde mawɗo daral o ono Mamadou Amadou Talla mi meeɗa ɗum yiide mi wawi wiide ko boɗejo walla ko ɓalejo kono mi nani haala makko mi nani haala makko e ɗemɗe yimɓe ɓe jiida kadi mi nani haala makko direct min e makko min kaldi mbeɗa andi mi yiyanimo kono ko gando mi yiyanimo kono ko moƴƴo mi yiyanimo mbeɗa andi kadi homo moti homo timmi homo heewi place mbo waɗa o kala ko fadita e neɗɗo gardiɗo homo moti ɗum ɗon kanko Mamadou Amadou Talla eɗen jettambo no feewi eɗen jarnamo ɗum ɗo fof ko so Allah en laaɗo mum yawti koye newuyaji makko e onon fof gari hen so ɗum yawti e grand Salif mbeɗa salminma ko hande meɗen yendirde ko hande meɗen huccodirde kono en kewti ko en kaldi ko heewi e téléphone e haala ma ko haala moƴƴo ko haala jokkowo en ɗam ko haala kadi jiɗɗo fewnude ko haala kadi moƴƴinowo wona haala bonnowo ko haala kadi dentinowo yimɓe yo gon gotum e mbeɗa yettuma mbeɗa jarnuma e nden ɗon darde mbeɗa yetta oɗo mawɗo Oumar e o ƴettiɗo haala jibi e o ƴetti konngol o haali haala mbaɗka fayida e haala ka ngannduɗaa kaka memani hoore makko ko haali ko fof ko seedanade bandiko en e mawninde bandiko en e teddinde ɓe Allah teddine ɓe e tengtinde gardagol ɓe ngannduɗaa ko Allah ardini ɗumen e ko noon kadi jettirɗen Talla oɗa e ƴettuɗo konngol o e inɗe jeunesse naɓe Harouna Sow haala ma waɗi fayida e rasul sallam o wi wonde khayrul kalam ma qalla wa dalla haala ɓuuri moƴƴude ko daɓɓa taw ko nafo tawane memi ko sohla ko bo en jetti mawniraɗo oɗo Oumar ko wi ko gonga Allah ne andi nde min jokkodirta nde nde min gollodirta nde nde min liggodirta nde kamɓe ne Aliou Dembourou Lella en nden mi sohlani poste nden mi yiilaki haydara mi ɗaɓɓani haydara sabu président Macky Sall waɗi kam proposé laabi ɗiɗi yomi ar wona ministre conseiller kono mbeɗa andi ɗum moƴƴani e cehilagal mbeɗa andi ko firti ministre conseiller calimi ƴettude on ɗon responsabilité mbimi yo yaafumi ha saaha goɗɗo yo woppam tan cehilagal amen continue e min jaadi tourné ji kewɗi kanko e Aliou Dembourou Lella te ko saabu Allah wonno jiɗodiral saabu Allah e ballodiral saabu Allah mbeɗa itta moyen hooram mbeɗa waɗa hen a faami e a boni jooɗi o meeɗa o mbeɗa sikki tan omo wawi seedanademi o meeɗa yiide ɗo tam gaari mbeɗa lowane carburant taw koye poste neɗɗo goɗɗo walla taw ko laamu waɗi ɗum ko moyen aji horam tan mbaɗatnumi donc Oumar mi salminima no fewi mi weltima kadi e tawdema ɗo Allah ne andi kadi min ina mankuno kam labde ko ɗo gonɗa ina mankuno kam labde kadi somi arima mi tawma ɗo kono ko tawmami ɗo ko mi weltima hen no fewi e Maham Lamine Maham Diallo ko neɗɗo moƴƴo jiɗɗo mon onon fof wonɓe ɗo ɓe teddinɗo moɗon bomi meeɗa nanirde konngol ségrégation hay lawol gotol mi meeɗa nanirde Lamine oɗo konngol ngol ganduɗa ngol ɗo konngol mallol walla konngol toñangue walla konngol bonnude neɗɗo walla ustude neɗɗo walla konngol ngol ganduɗa konngol sara yimɓe kadi ko wi koko gonga ko dahaɗo laaɓa jangu ñande programme o waɗata ko toon o ñalli minen fof ñalli toon no wini ko 56 pelle par ce que Sénégal ina waɗi 150 récépissé
kono laamu waɗi hen reconnaître ko 96 récépissé ko ɓen mbaɗa ko cité capanɗe joyi jeegom ɓe majorité o arino toon e mbeɗa sikki nde jaaɗen kawgel nde e yimɓe fof ne gandi a haali no yaaruno e hawre Allah ne hoddiri yimɓe ɓe tengtini ɗum Allah waɗi hannde ko waɗi ko e kadi sen gari ɗo wona needi wona neɗɗagal wona fodde mbasen innude Harouna Gala Dialala par ce que hay sinno wona heege ɓohene mucce ko minen jiiɗi tandiraɗo goto kadi ko mawniraɗo moƴƴo neɗɗo jiɗɗomi teddinɗomi no feewi kadi ittanɗomi gueɗal ittanɗo gueɗal kadi gaynaka ganduɗo kadi ko gaynaka pesata ko gaynaka jaari mo ganduɗa oɗo e ina wawno feccade poste uji goɗɗi par ce que enen fof eɗen gandi Harouna ko neɗɗo jangguɗo kadi jangde mum ko jangde towde kono ala ko yiiɗi so wona gaynaka homo ñanti gaynaka homo moƴƴini gaynaka kadi baɗono makko kadi wonde gaynaka ina ɓeydo aynaɓe suusde par ce que mo jogui gandal bo en jetti kadi musidɗo men jolfo oɗo mbaytal o haali haala mbatka fayida saabu sika tawi wonde autorité are nokku ko gonga yettodirde nde e juurodirde nde e salmodirde nde ne moƴƴi kono so tawi kadi won uure nde ganduɗa wonnode ɗon fonde waɗede pensement so haalama kadi ala ko bonnata ko ɗum ina welami ni kadi ina jeeya kadi ko softintami arde nokku saabu wonko fada e meɗen wonko soyna e meɗen e wo kadi koye liggey gonɗen yoɓnede hono ɗum ɗo ina softina en no feewi ma en garte e namdal he e ko question bo addi o so ɗum yawtidal vraiment Abou Samba Diop mawnam sehilam mi salminima ala fof ɗo en ndewdani ken yimɓe yiɗodirɓe ken yimɓe holodirɓe ken yimɓe teddodirɓe kadi an ka guiɗo pulago fof ma won duuɓi sappo e quelque mbeɗa heeɗama e radio mbeɗa sikki ko gandirɗen fewde joni ko duuɓi 4 walla duuɓi 5 wonata eyyi mbeɗa andi pulago ala ko jarnanima e aduna kadi a ligganima pulago kadi liggey mawɗo no feewi heddi noon ko fofen ko kaali ko ɗum woni ko gonga fulɓe mbeɓani wallude mbeɓani ligganade ɓi pullo yo Allah yaafumi wonande mo potmi wiide way kono weddade asman ɗoɗe neɗɗo noon siko tawi darima wi wonde hande ma fiɗa asman hayre tampata kono a fiɗata kono Abou Samba Diop wonko pirtuɗa e rendo he wonko ligganiɗa rendo ngo wonko mbaɗɗa représenté e rendo yimɓe fof ne gandi ɗum kala mo wona haaside walla naafigue ne andi wonko pirtuɗa wonko gonɗa kadi wonko mbaɗɗa ɗon kadi si mbeɗa salmina Sar Abdoulaye Sarr e kanko e niili oɗo jooɗiɗo koɓe yimɓe moƴƴuɓe koɓe yimɓe tedduɓe vraiment e oɗo kurko debbo wona ganduɗo inde makko ko joni ari Vision Africatel kamɓe fof mi salminiɓe bo Malaw mi salminima haala ka ka yooɗi ka sañima kadi ka teguima e lawol kadi labbo wona labbo ko pullo tan enen fof ken fulɓe ko kinɗe tan wonno e koɗorre e mecce kono firtani ha ceeren walla ken leñol ko leñol e leñol enen fof ken ɓiɓɓe fulɓe kalaten ko pular kadi mbeɗa teske lawɓe kadi gueɗal gotal labba hay sino nanta pular ɓurani ɗum ko haalde pular eyyi ko kalɗa ko fof ko ɗum gonga en kawri nokkuji kewɗi ha tengte journée national mo élevage mo ganduɗa ko jum ñande temedde jeegom e sappo e tati gaari Macky Sall hollirte enen fof eɗen daari e ko heddi hen ko nane wonko kalɗa a haali ɗo haala jurumi ni ko nane mbiɗa ndeysan wonnoɓe ɗo 80 ina mbawi wadde ngayil yeeso e caggal ko heewi hen naati leydi ko heddi hen hande ɓurata tata walla ɗiɗa ɗum ene yurmini eyi neɗɗo fof so nani kaɗo haala ka ko foti wonde maɗa wajuyo kulluji tati gaare qur'ana gila baqara ha bi rabbin-nasi ko ɗi tati tan Allah wi wonde kullu nafsin zaiqatul mawti kala fittando ma meeɗ kaaɗi ko mayde kono noon firango tigui rigui ko kala fittando meeɗi kaaɗi ko mayde pari kullu nafsin zaiqatul mawti tawi ko nano luuqo tigui rigui firti wonde ko fittando fof meeɗi kaaɗi ko mayde par ce que pular ne haala saaha ɓoccitora wiya wonde kala garɗo e kala jibinaɗo maayi sa añi maayi tan hoto ari oɗo aduna bo kullu goɗɗo o ko kullu man alayha fanin on kullu haaldata kaaƴe haaldata ko leɗɗe haaldata ko daabeje haaldata ko maaje calli e tule ko wona ko neɗɗo Allah wi ɗum ɗon fof ma reh ma mumto ha laaɓa
kullu goɗɗo ari wi kullu shay'in halikun illa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Allah wi wonde kala ko woodi ko gononomi mami momtu ɗum mami halko ɗum ha heddo yesam teddungo min goto Allah subhanahu wa ta'ala. Wadde hay malaikaji hay malakul mawti ko mayata malaika ɓitto yimɓe mayde on e hoore ko maayo malakul mawti. Minen min jangi ɗum ñande min jangata on ɗon darsu ceerno woyi minen fof min goyi sabu nde o heddi kanko e Jibril e Mikail e Israfil e kanko Azrail malakul mawti. Allah namdimol keddiɗo o adi nawde ko Jibril o tegi hen Mikail o tegi hen Israfil kanko noon ko Allah ɓittanimo kayɗi ko mayde hoore muɗum. No ottirtini e no onirtini o wi ndeke ɓe ɓittannoɓe ɓe fof ko ni ɗum way muus ko ni ɗum way hamnade ko ni ɗum way teddude ko ni ɗum way mettu ndeke hombo haalda e hoore makko mbo ruyta o andi tigi tigi ndeke mayde kaaɗi ko muni heewi doole. Wadde neɗɗo arabe ɓe mbi wonde wamal mar'u illa hadisan badahu fakun hadisan hasanan lima wa'a. Neɗɗo e golle mum fof koko momtoto wonta cimtol. Wadde neɗɗanke joom haqqille tinno mbaɗa ko feewi mbaɗa ko moƴƴi golla ko yooɗi so cimtol ngol ari janngo taw wona ngol taw ngol nefnaki ngol jalnaki ngol sofani. Donc alhamdulillahi rabbil alamin pour mbasen junnade eɗen belti no feewi hande arde men ɗo sabu sika tawi wonde en ngari ɗo Allah ne totti en ngal ɗo gueɗal hande ko abbite gaynaka ko wiyete ko poste mo ganduɗa ko conseil économique et social environnemental ngal gueɗal wonani toon gaynaka kam joɗini toon gaynaka kam woni damal gaynaka hakkude muɗum e laamu leydi Sénégal e ngal gueɗal wona gueɗal bolle puyɗe ko gueɗal manggal ngal Allah mawnini sabu ma wotto jooɗa taw aynaɓe fof jooɗataki toon wona taw ko neɗɗo goto joɗto toon ma wor ko fewja toon ko taw kanko tan tawete o jaɓa walla o salo ma wor ko fewji kadi o wadda hen haɗum jaɓe wadde to feccete to eto fewjete to eɗe disdirte to ɗo jaɓete to salete to ngal ɗo gueɗal joɗani en toon. Wadde ngal ɗo gueɗal kay sikki tawi wonde eɗen gandi valeur maggal e importance maggal e ko ngal nafata par ce que ngal ala ko ngal firti so wona daranade gaynaka yo gaynaka tin hoore muɗum gaynaka anda hoore muɗum gaynaka kadi anda hoore mum ganden kadi holko woni nafoore gaynaka naftorɗen kadi nafoore gaynaka dendagal ko taari gaynaka caɗele muɗum e mette muɗum e ko haɓmi hen ko metti hen ko yooɗi hen ko ɗumnini hen foof tawa gueɗal ngal ne daro hen darde nde foti hen darade wadde enen fof eɗen poti rendude mawninen ngal ɗo gueɗal sabu Ismaila Sow ko kam wonno e ngal ɗo gueɗal min mbeɗa dusanno ɗum e ngal ɗo gueɗal ko neɗɗo mo jiyannomi mo neɗɗo kadi mo ganduɗa mo battirɗomi haqqillaji e neɗɗo kadi mo ganduɗa oɗo mbeɗa jagnorɗo ɗum ko heewi e poste ka gaynaka ka ɓi gaynaka ka tanum gaynaka ka jatum gaynaka kadi gaynaka ina ɓenduma ala ka safatma kala ko dañƴa e aduna ko gaynaka ɓuurma wel ɓuurma tiiɗ mbeɗa sikki tan gueɗal ngal neɗɗo noon ne wawi fogorede ɗum ko Allah jogui ɗum kono to banggal haqqille jaɓata on ina bonna ngal ɗon gueɗal walla ne wasa fewnude ngal ɗon gueɗal walla ne wasa moƴƴinde ngal ɗon gueɗal jinmi wiide tan woni fimde men e fandare meɗen so Allahu lamɗo jaaɓi inchallahu taala eɗen gandi hande 14 région leydi Sénégal 46 département o 500 commune o ɓiɓɓe fulɓe aynaɓe fof mbi wonde Ahmadou Sammody ko mi an woni guite amen ko an woni noppi amen ko an woni ɗemgal amen ko an woni juuɗe amen ko an woni koyɗe amen teddugal noon e teddinde ko ɗon tan haaɗi hoolare kadi ko ɗon tan haaɗi yo Allah wallu en mbasen wonde kuulogel ƴakki awde yo Allah wallu en ɗum kadi mbeɗa jortita Allah mbeɗa yakore moɗon mbeɗa yakori duwawuji moɗon mbeɗa yakori jurum moɗon mbeɗa yakori kadi darde moɗon e jaganorgol mon sen nangadiri en goni neɗɗo goto so Allah jaaɓi kala ko jiɗɗen ma en mbaɗ saabu aynaɓe ko yimɓe yontaɓe aynaɓe secteur uji ɗi fof ne mbaɗa probléme kono aynaɓe ne pamɗi probléme oɗo ñalawma walla nduɗo lewru Allah ndeɗo yontere waɗi tan ɓe mbaɗi manifestation ɓe kaɓɓi tekke boɗeje e ɓalli mabɓe walla e koye mabɓe walla e juuɗe mabɓe hoɓe kollira mette mabɓe min de mi suwa yiide taw ko mettiɓe eko weeliɓe fof ƴeewa tan ko aynaɓe ko no mbayi hewde mette ni ene mbayi hewde caɗele ni ne heewi limotako
gila e cuumuji ha e probléme aliment de bétail ha e vol de bétail a faami ha e parfoji ɗi ganduɗa no manquere ladde he ni ndiyam hay sinno wonɗo woni wonto manque ha heewi a faami no durgol manquirta ni so yeeyi ha ceeɗe seeɗa ene aynaɓe tampirta ni no jawdi ndi lororto ni ene aynaɓe lororto ni e sa ƴeewi kadi hande laddeji ɗi Sénégal hande ne fatti par ce que yimɓe ɓe ina ɓeydo kono laral leydi ngal ɓeydotaka ɗum taki laamu leydi Sénégal ina foti wattude ɗon haqqille e waɗa programme ko fay arde so wona ɗum gaynaka ma dañoy caɗele mawɗe no feewi e saabu sikka tawi wonde ɗo tolniɗen hannde eɗen mbiya wonde ken 17 millions habitants walla 17 millions habitants et quelque joni aynaɓe ene goyto ko wiyete ko lappinayi walla ne goyto laddeji gaynirɗi ina goyto ɗeɗo gueɗe ɗe kalɗen joni foof e gueɗe goɗɗe nan toon keƴani e jonde he firti wonde ko so ɗum ƴettanaka mesure ma ɗum jibinoye probléme mawɗo no feewi mo ganduɗa oɗo ko ɗum wawi bonnande Sénégal te min pour min jagganorde gaynako walla jagganorde gaynako so laamu waɗi ɗum ko jagganori ko hoore mum jagganori ko leydi ndi par ce que mbiɗa gumi gaynaka mbiɗa gonɗini gaynaka ina wawi ittude Sénégal e caɗele so tawi gaynaka jagguirama no foti jaggirede ni liggorama no foti liggorede ni dendagal probléme leydi Sénégal gaynaka ne wawi ɗum réglude kadi gaynako mbeɗa yiiɗi laamu o kadi hoore muɗum ko gonga ni haɓe daari hen ɓe meeɗa ummade hen hoɓe gandi holko woni aynaɓe hoɓe gandi holko woni valeur gaynaka saabu neɗɗo saabu pular wiyata wonde ko ɓuuti holloni c'est que a wawa wadde inde a yiyani gaynaka a wawa suddinde a yiyani gaynaka a wawa wadde cérémonie a yiyani gaynaka hay programme goto bawɗo wadde wona maggal wona maggal Touba wona gammu mawludun nabi sallallahu alaihi wasallam hay événement goto wawa wadde aduna so wona gaynako tawe hatta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o wi wonde sayyidu ta'am laham woni hay ñamri woni kohowo muɗum woni kohowo o ko tew o wi sayyidu sharab laban o wi woni kohowo jaram kadi ko kosam donc wadde enen laamu ina foti andude holko woni aynaɓe ina foti andude holko gaynaka pesata ina foti andude kadi holko woni valeur gaynaka hoɓe gandi kono eɗen jiiɗi yo ɗum ɓeydo kono enenne kadi ko enen ballata koye meɗen saabu pular wiyata wonde weeli jingande ko duudotoɗo il faut tinnoɗen ko ardi foof mbeɗa waɗa moon entrepellé onon fof guila e hooram naggadiren gonen neɗɗo goto jiiden yumma jiiden baaba pelle ɗe e kinɗe ɗe e koɗorɗe ɗe a faamide woto serdu en ɗum yo won sababu enen e ɓeydude meɗen doole ha wiye wonde ɗum ɗo ko kamɓe ko c'est à dire que keewal mabɓe tabarakallah machallah e ngaalu mabɓe e gollorɗe mabɓe a faamide mbayi noon cifri noon kono wona hoɓe ceerti kono ɓe ceertani o ko enen mbaɗa ɗum confirmé kono sika tawi wonde joni en mawninani koye meɗen en mawninani dendagal gueɗe ɗe Allah rokki en ɗe kala ko Allah rokki en en natti ɗum yidde en natti ɗum soglude mais hay goto arata waɗa men remplacé de mawnina gueɗal meɗen e place mo gonɗen o ceerno men mawninen gaynako meɗen mawninen gawowo meɗen mawninen a faami e autorité meɗen kadi mawninen kala mbo Allah rokki gueɗal e meɗen mawninen kamɓene kadi ɓe jeeƴo miskineɓe ɓe par ce que so wonana won sukkuɓe ala gardotoɗo wadde e tinna ɗen gonen neɗɗo goto pelle ɗe e pulago fof walla aynaɓe fof saabu hande wona enen tan goni aynaɓe kadi yo leer kadi ko kamɓe fof nodduɗen guila e jolfuɓeɓe hay seriraɓeɓe hay sarkulleɓe hay jaaguji ɗi par ce que oɗo poste guila gaynako nayi ha yetti juma o ñaaki ene waɗe makko dépendre yo laaɓ ɗum noon ala kulli haalin heddi noon ko eɗen gandi kam pullo kam ala gadi ɗum e gaynaka e kono noon adade sakkitade siki tawi a moƴƴinani golle ma ne sa arana kettude tan ko caggal tinna ɗe goppen ko lankadirten ko goppen kusumma hakkude meɗen eto ɗen ɓuccuɗe ɓerɗe ɗe tappen ɓerɗe ɗe gonen neɗɗo goto jiiden yumma jiiden baaba dokkodiren juuɗe ko ɗum woni ko wallata en ɗum woni ko nawrata en yeesa heddi noon ko probléme uji ne mbawi sertude ɓene mbawi jogade probléme ndiyam tawa ɓe jogui ko probléme daral ɓene mbawi jogade probléme cumuji tawa ɓe jogui ko probléme aliment de bétail ɓene mbawi jogade probléme aliment de bétail tawa ɓene jogui ko vol de bétail ala fof no wayata kono fof ko yo nanggue tan ko caɗele gaynaka
par ce que ɗo woyteteɗo ko nokkere wotere goytotoɗo ko neɗɗo goto eyi son jii mi arde mi adri Moussa Demba Assed ko président cellule national mo leydi Sénégal APS ko fedde mawde heptinade nder aduna he ko nde ganduɗa 16 leydi ina jeeya e mayre a faami Abou Samba Diop haali joni ko fedde nde ganduɗa wonde ko affaire gaynaka tan de dillata kadi jeeri e waala foof Sahel e savane son jii mi addi oɗo technicien mi yiɗa arde ɗo tawa ɗum ala cimtol tawa ɗum ala rapport jinmi ko ɗum waɗa jooɓari ɗum tagi suko jolfo ko haali ko ne waɗimi intéressé no feewi par ce que en kaali ɗo ko heewi kono ko probléme goto haala ɗo te min mi yiɗa aditade aynaɓe a faami e miijoji mumen walla e ɓerɗe mumen walla e peeje mumen jinmi ko wonko gandumi hen kono jinmi ko tawa kamɓe hoɓe jalta hoɓe kaala rewe kadi ɗo foɗɗi ɗo rewede Qur'ana wi wa atul buyuta min abwabiha suudu natirte ko damal jomumen nde ɗo poɗɗi ɗo rewde neɗɗo heɓa rapport aji ɗi so jooɗoyima to fotti to jooɗoyede billahi allazi la ilaha illa huwa so tawi tan wonde mbiɗa heɓori jam faade gaynaka oto mi naftoro cukagam par ce que wona wassanade Allah wona wastade wona mantade wona haydara otoji jeeɗiɗi nana gaari galla oɗo oto mo gaddumi ɗo ko min sodani hoorema e goto sodanimi soni ɗum ko 120 million mbani ɗum assurance tout risque million ngaji ɗiɗi e 100 ujunere wona wassanade Allah mi rokkiri temedere galle e galleji ɗiɗi Abou Samba Diop oɗo so seedinimi ko wona gonga min denata yenade Thiès ɗo gonmi ɗo leegal nan ɗon wiye daral pol forage gonɗon ko min waɗi ɗum courant ganɗo min waɗi ɗum duuɓi capanɗe hoɓe gotanno laamu nde sali ittandeɓe gueɗal wadde mbeɗe sikki tan yaarude keeci walla jippinde hoore mum walla ustude martaba mum ndewaɗo ndewɗa ɗo mi rewaɗo ndewmi ɗo fof hami ara guel ɗo postuyel ngel ganduɗa min ala ko ngel wawi addandemi so wona tampere sabu mbeɗa andi pulago heddi noon ko katantagal tan e ɗum ɗo oɗo haali nane mi wondi ko coktumi ɓiɗɗo pullo mi wawa limde so mi wiyama yomi lim tan mbeɗa wawi fende te min mi fenata ko jibinami ko mi meeɗa fende mi meeɗa jamfade mi meeɗa firtude aadi te so gonga ne heddi hay goto wanande mi fenade te mbiɗa sikki tan gonga gasata ko heddi hen ko gorko goto ari ɗo joni on andimi min tawdiri noksot oɗo gorko mawɗo ko baabi amen kanko o est ce que a faami donc wona wassanade Allah mi waɗi 65 leydi e nder aduna Allah o ɗum taki so ay neɗɗo pulaar wiyata wonde so ladde anda ɓi moƴƴo kono yo ɓi moƴƴo kam yo andu hoore mum min mbeɗa andi hooram heddi noon gueɗe ɗiɗi neɗɗo waaɗe dañde e aduna la rahata fi duniya la salamata fi nas foftere ala e aduna kisal ala e yimɓe ɗum kam ko awta yiila wawa dañ no mbaɗa wonde ɓoccode fof ma won dariɗo ne yettuma ne donama no mbaɗa wonde moƴƴo fof ma won dariɗo ne ƴettuma ne yennuma tawa ala ko mbaɗɗa ɗum ala ko mbiɗa ɗum wadde Allah ne andi annabijo Allah ne andi malaikaji ɗiɗo ɗiɗi gonɗi e bala men ne gandi ala ko taki en ƴettude ngal ɗo gueɗal jabdenade ngal ɗo gueɗal so wona enen ken ɓiɓɓe ken aynaɓe ken ɓiɓɓe aynaɓe eɗen jurmi aynaɓe eɗen gandi kadi ko gaynaka pesata kadi gaynaka ne yurmini meɗen way kono cukalel ngel ganduɗa ko ngel bayiyel nana fiire banggueji foof ɗum noon ko réglata ɗum ko wona cabbi wona jambe wona jaaseje wona fetilaji wona dukoji enen en tolnaki ɗo kaɓeteɗen non kala keɗen pewniren ɗum haqqillaji e muñal e jaajedi ɓernde e yarude seese pulaar wiyata wonde yarude seese hatta yettoyade kono pewjen noon kadi en mbawa goto wawa fewju ɗiɗo mbawa fewjude ko enen fof dentata pewjen enen aynaɓe sen caradiri woto tampin hoorema ayi aynaɓe mbam huhuji ɓe teddinen ɗumen koye meɗen jeeya wona aynaɓe jumoɓe ñaakiɓe koye meɗen jeeya waɗoɓe guertoɗe ɓe koye meɗen jeeya saabu ko jamnete baali ko ɗum woni ko jamnete ko heddi ko foof ko ɗum gotum tan donc ko ɓuuri ko won important e haala ka nana juuta ko ɓuuri mi yidde tan ko yo yimɓeɓe gon gotum nangadira jiida yuma jiida baaba
e seeɗa mbomin jooɗi ɗo min paami caɗele nan ɗo e daral he to banggal yiyande sabu pular wiyata wonde so ɗemgal huñima huncima tan haqqille ne foti sorde sabu worɓe so jooɗima ina jewta sika tawi goto ƴetti konngol woodi jaabiɗo woodi jabtiɗo goɗɗo ɓe jabtodiri tan firti wonko woni ɗon kono tinno ɗe mbeɗe ñagori moon sabu Allah ɗum ɗo degle ɗum wona ɗum ɗo nawrata men yeesa kadi jaafodiron gaccodiron haqqeji wona ko fewnata koko bonnata wona ko ɓeydata koko ustata gueɗal ka Allah rokkata anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu zul fadlul azim inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin ɓural woni tan koye juuɗe Allah so rokki debbo wele so rokki suka wele so rokki mawɗo wele mbo rokki fof wele sabu an welede e mettede fof ko Allah waɗi ko ɗum woni kankadi gasi ko ɗum tan woni ko wonata ɗum noon e mbo haqqille mum weñi o ɓe haqqillaji mumen beñani ɓe o ɗaha ɗum garta ko heɓani koko yinno hebde koko heɓani Allah ne mofti goɗɗum ko wona lacciri tan e maara voilà donc ko heddi en ko mi weltima no fewi mawɓe e jonde nde nana juuta en jetti Allah en juule rasul sallallahu alaihi wasallam e toɓɓere nde oɗo haali nde aɗa andi yimɓe fof ne gandi ko haali ɗo ko eyyi ko haali ɗo ko yimɓe fof ne gandi ɗum wanno koye zamanu covid o covid yimɓe fof ne gandi golle fof ko lojjinoɗe wona gaynaka tan sabu sika tawi wonde hay déplacement natti webde saɗa yaha hay soko an neɗɗo goto ma jogoɗa autorisation préfet aɗani ɗum liggade hen weeɓani kadi neɗɗo sika tawi woni joom galle woni ñaamowo woni jarowo woni ñawowo ne safro e gueɗe baɗe fof woni joyitaɗo a ƴetta a tottama kalis nomo foti fof nomo yiiɗi fof o jowro saɗa itta wattata tan so renaki rewtata makko gasde eyyi ɗum ko ɗum hunde nde ganduɗa yimɓe fof ne gandi ɗum ne wawi wonde sababu ɗin ɗon kalisaji ƴettanoɗi ɗi bona e juuɗe yimɓe he taw wona caysagal bonniɗe wona yidde bonnude wona wasde fewde wona kadi salade fewnude wona salade liggade wona kadi anje liggade ko fatara o e zamanu gononoɗo ko kam tonguno yimɓeɓe e hoddire Allah par ce que sika tawi wonde jahadiral natti wodde hay jawdi ñamde ɗum yimɓe natti boom ñamde hoolade hay ñamde tew natti hoolade yarde ndiyam natti holodirde koye mumen hay juuɗe tottodirta yeehi ha wiya bonde kalise hoore muɗum o ko toon corona o ɓuuri won aɗa andi ɗum neɗɗo fof ene foti wadde comprendre on kaali o mbowi wadde caɗele wadde e on kaali on ñaaguima laamu ɗum ɗo ko ñaagude woni ɗo kono yimɓe fof ne gandi kam ñamade kam yetta tan ko yoɓ kala hunde ne jogui inde ne jogui yettode ñamade yetta ko yoɓ kono noon ko ñaagude en tant que ken citoyen ji ken ɓiɓɓe leydi ndi ken aynaɓe ken ɓiɓɓe aynaɓe kadi wonko mbaɗanɗen Sénégal kadi wonko ligganiɗen Sénégal ko ganduɗa eɗen poti kadi ittenede gueɗal eɗen poti yurmede eɗen poti yaafede kadi ɗo neɗɗo liggotoɗo ko ɗon ferguitto ko ɗon fewnata ko ɗon ferguitto sen perguitima hay soko lawol gotol laamu no foti jaɓande meɗen gantu yaafo en so wawi yaafade foof yo yaafo so wawa kam yo wonno waɗiri taw wontanta yimɓe lor tawa wona ina yahane hoyna ɗumen walla ne sisira ɗumen walla ne waɗa ɗumen ndewmi takel ina bonna golle mumen ɗum woni ko oɗo mbaytal ko haali ko so Allah jaaɓi jaabima inchallah dana ko yegge fum wara yegga te ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ci question bi nga xam ne yow yaa ko posé parce que yàlla dogal ne ñëw nañu fi te ñun sawar nañu lool ñëw fi waaye tamit li ñu gën a sawarloo tamit bu ñu ñëwee ci ay barab yu mel ni santante bi ak gërëmante bi ak ñaanalante bi lu baax la lu rafet la waaye tamit jooytu yenn problème yi tamit loolu moo gën a nekk farata tamit ci suñu biir parce que seetlu naa yow kese yaa souligné fii maanaam tomb boobu bi nga ko souligné nag ñoom ñëpp dooleel nañ ko ànd nañu ak yow donc ça veut dire xel day fàttu mais kenn ku nekk mënoon na wax maanaam tomb bi comme ni nga ko waxee voilà donc so Allah jaɓi en mbaɗi ɗum jooɓaari kadi ma naate rapport he ma en daroy heen sinno ko sago men kadi taw oɗon kaali geɗe goɗɗe wasa caɗele goɗɗe goni ɗo wasa geɗe goɗɗe goni ɗo tawa ene waɗa programme ene waɗa prévenir kono noon pulaar wi on de saha haɗani e gotel
man jooɗo e jonde wonde mi yetti Allah mi juule rasul sallam kadi ko gadimi arde ɗo ko première sortie nde caggal de mbanɓe ñalawma jettoru e wonde premier contact hakkude amen aynaɓe ɗo galle men ɗo ko oɗo ñalawma hande tigui hen eyyi ɗum ɗo ko ɗum wone men enen fof ko ɗum teddugal men enen fof mi yetti moon mi jarni moon saabu on kolliri oɗon jiɗimi on kolliri oɗon teddinimi on kolliri kadi oɗon koolimi kono hoolinoɓe kono on kesɗitini bandiragal e hoolare yidde e gollodirale fof minnene mbeɗa ñaago Allah subhanahu wa taala woto mi won koolugel ƴakke awdi e kadi woto ɗum yo Allah dandu ene firguitere bonde kadi mbaɗo noon kam hen duwawu so Allahu lamɗo jaaɓi e mbeɗa jogui hen anniya mawɗo no fewi mbeɗa yetta noon ministre élevage o kam ponnomi adrade e mbeɗa yettamo no fewi e mbeɗa yetta kadi EG makko woni secrétaire général o Ousmane Mbaye mbeɗa yetta kadi Mamadou Diagne woni directeur général o mbeɗa yetta kadi Dame Sow coordonnateur o e dendagal staff direction ministére élevage par ce que eɗen jogui toon base men kadi ko toon woni base meɗen par ce que ko fewja ko fof nde fewjete nde e ko woni sababu ɗum ɗo fof so Allah ni laaɗum yawti ko gaynaka ittanede gueɗal e teddinede ha ɗiɗo poste uji fof jalti hen heddi noon ko neɗɗon totte hunde tawa anda ɗum aynaɓe yo ndendu wona mi haalani kadi pour mbeɗa jogui oɗo poste par ce que min ko heccanki tan gonmi e makko ko 22 janvier wonno ko les 25 juillet oɗo jawtu min mbaɗa installé les 26 min mbaɗa min porɓe bureau o les 27 min jeehi séminaire Mbour minen Abdoulaye Daouda ko min temedere nogas neɗɗo a faami min ko gaynaka nayimi toon kono Allah waɗi kadi mbeɗa yetta président Macky Sall yimɓe sappo ɓurɓe wonde titulaire ko hen jeeyami eyyi Abdoulaye Daouda Diallo kadi mbeɗa yetta ɗum ko gaynako ko ɓi gaynako kono ko autorité mawɗo e nder leydi Sénégal so wonano juuɗe mum ne laaɓi ko neɗɗo keptinaɗo banggueji foof ene wawi wonata ɗo ha joni sakane waɗa amen installé kam waɗi amen installé eɗen jetta ɗum no fewi kadi no foof en mbini ene wawno tottede rapport o woda ko changé hen changement o ne wawi wonde Hammadou Sambou ne wawi wonde neɗɗo goɗɗo kono hay goto toñani kadi yimɓe fof ina jooɗi o wi dendagal dokkaɗo ɗo responsabilité wallahi mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettan ɗum Allah kono ha tengte ceerno Hammadou Sambodi oya saabu wonko wadduno amen wonko wonno hakkude amen wonko min jahananno hakkude amen ko wona ɗum ɗo hay koɗol meeɗa kam addande ma min gon collègue de travail eyyi temedere nogas neɗɗo no jooɗi debbo e gorko ɗum wona hunde famarde wona voilà donc président Diomaye Kayne Diomaye Diakhar Faye eɗen jetta ɗum eɗen jetta premier muɗum ministre sabu Macky Sall ne wawno wadde ko waɗi ko kono nattiɗo wonde wona hande so Allah ine laaɗum yawti ko signature e casier Diomaye kam waɗi valable kadi ko enen leydi Sénégal naaɓe dokkimo on pouvoir kadi aynaɓe kadi pamɗani hen ɗum yo jaab ɗum aynaɓe pamɗani e pouvoir makko kanko hebde laamu ɗum ko hunde lamde wonko gandumi hen wadde so hesɗatini ngal ɗo gueɗal walla o tottiti aynaɓe teddugal mumen walla fodde mumen walla o tengtini ko Macky Sall wanno ɗon ko o waɗi ko hani o waɗi ko yooɗi kono kadi so welanoma mo wawi wadde goɗɗum gona ɗum eɗen jettamo hen eɗen jarnamo hen donc en jetti foof en jarni foof en kala mbomi rewani e inde mum ko on ɓuurmi rewde inde mum onon fof min jiimon e omin gaccinomon haqqe e darde nde e jonde juunde nde oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacci haqqe ñalawma teddugal Hammadou Sammodi Diagne buuɗi koaka ɗo e dal Sotiba walla mbiya CAS ngal Alaji Saynou Tall sosi tuggi ko ngal sa fayi ñallangal hannde dewle kewɗe kumama hen innama hen en jetti bandaɓe en jarnimamaɓe e yesso teddugal Mamadou Amadou Tall gardiɗo nokku o e Salif Sow e wondiɓe mabɓe Hammadou Sammodi ardi koye Moussa Demba Aset wondude ilo e lappol timugol no fewi bandaɓe aynaɓe on jaama woni ñalawma teddugal ñalawma fodde